en puɗɗorima inde geno tagɗo en honni en hakkude jeeri e waalo wi tan yendew ɗum en donima jinnaɓe men caggal nde juulɗen e laaɗo men sallllahu alayhi wa sallam en donima jinnaɓe men ɓe sababu men godal men o aduna jinnaɓe wurɓe ɓe foof eɗen mbiya yo duuso ɓooye yaltuɓe aduna ɓene yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna niraɗo Allah sallah sallam jaɓɓa mon jatimaɓe nder aljanna allahuma amin en donima dendagal ɓe cellani tawateɓe cuuɗi cafrirɗi ɓe hene tawe galleji mumen ne mbadde rafiji mumen ummo jotto Allah ne jogui jaam ne jogui cellal yo Allah rokku en cellal mon ha timma allahuma amin en donima dendagal dumbaɓe ɓe hen ko takkaɓe ko tuumaɓe ko mbaɗani ɓe hen ko ɓuuraɓe doole ɓe hen nanguira ko sababude dawrugol yo Allah woppitɓe ɓe paata e galleji mabɓe e golleji mabɓe allahumma amin en donima dendagal ɓesguji men foof wonɓe wuuro e wonɓe ladde wonɓe wuuro ɓe ne yiɗɓe yaade yo Allah newnan ɗumen no ɗannori jooɗiɓe yiɗɓe jooɗade liggade leyɗele mumen yo Allah newnan ɗumen no gollori no liggori e nder leyɗele mumen nde wonno mbaɗa heewi wiide liggade e nder leydi mum way kono debbo resede e nder wuuro mumen ni e ɗum heewi gartama e ɗum heewi bénéfice no feewi hay sinno waɗi caɗele ɗanniɓe ɓene yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suur en kaalino hanki seeɗa mbaɗi meftande hanki seeɗa e yewtere men firjino ko fate gurdam ɗanniyankoɓe no ɓe gurdi surtout oɗo saaha joni ko saaha jangol cattugol no feewi en jii hay nder leyɗele meɗen Afrique de l'Ouest o en jii jangol tawetengol ga hande hewɓe jalluɓe kan hande hewɓe hande mbayri lotade subaka kam haala mum haltaki ala ko haali noon leyɗele Europe ala ko haali Amérique en Canada en Amérique en hande ko neige woni toon Canada en hande ko glace samata toon ndeysan ummiɗo e nguleyki e leyɗele nguleyki leyɗele désert yaha joni gandanɗa hoore maɗa yetto watta wuura e ɗam ɗo wurnam ɗen leyɗele to glace samata to neige samata musidɓe tedduɓe wona hunde wemde so banggue gandanɗa hoore maɗa supportude wonande gandanɗa hoore maɗa ɗeɗon caɗele yoga e mabɓe nan toon no mbiɗen ni tigui jii hande jiya gorom subaka law jomum ne yaaha ne dawa ɓe hen ko subaka law dawata guila wendoga ɓe hen liggoto ko jamma jiya neɗɗo ne yahane haala hunde ko woni yaltini curki jiya neɗɗo ne waɗi ganguji ene waɗi kawase ene waɗi gandanɗa hoore maɗa jaguet ene waɗi kuno comme laafa ni no casquette ni walla gandanɗa mbaɗa jallaba ni ene habbe hoore mum ne signa ndeysan ko gurdam e cattuɗe ɓe guuri toon kadi ko liggoyaji musɗi walla mabɓe liggoto ko puɗal ha mutal walla mabɓe ngala dimanche walla mabɓe ngala aset ngala aljuma ñande foof ko dawoɓe ko liggoyaji ganduɗa ɓuuri hewde hen kadi ko secteur informel ko liggoyaji gandanɗa hoorema wona embauche ala ko a liggo tan dawa joɓeɗa ponteɗa joɓeɗa a liggaki a yoɓetaki kala ɓurɗo tampude ɓuuri wawde ɓuuri moƴƴude jobdi nde wonno ko waktuji ɓuuri hen hewde joɓirte ko par heure uji ndeysan sagataɓe men nan toon ngala heure foftere ngala heure gandanɗa hoore maɗa ñalawma mo liggataki ñande fof ko liggotoɓe tawi pop ala ko nawi ɗumen so wona yidde haɓe ade basal erude basal e nder galleji bamumen e nder leyɗele mumen yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suuran yo Allah dandu on e bone laamuji toñoji yo Allah dandu bon andi allahumma amin noon ɓen ɗanniɓe tinnuɗen mbatten mabɓe hakkillaji no feewi yoɓe ndone yoɓe balle yoɓe jurme wona ɗannoto tan foti yurmade wonɓe cuuɗi ɓe ne poti yurmade ɗannotoɓe ndeysan hande kadi foof ko rewɓe worɓe foof en jii hande sagataɓe rewɓe nan dadi enen ɗanni hande nana mbaɗa liggeyaji ɗe worɓe mbaɗata alhamdulillah rabbil alamin walla sagataɓe rewɓe hande ɓe ganduɗen wayno kooce ko hande ko kañumen jogui ration ngaji galleji mumen jinnaɓe mumen ko kañumen hande jogui jinnaɓe men walla sagataɓe rewɓe hande ɓe gandu ɗanniɓe nana maha galleji mumen
nana ma gandanɗa hoore maɗa cooɗi galleji ne maahi alhamdulillah rabbil alamin nana joɓa jangde sukaɓe mumen nana joɓa jangde miñiraɓe mumen ko yettere Allah yo Allah aynu on yo Allah reen yo Allah suur duwamo ceernama tijani alpha mamma siley ba heewi dunade kala ɗo anniɓe ceernama tijani ala fof yewtere makko nde o waɗi ko fati diini islam tawi o duwanaki ɗanniɓe to mbawi wonde fof noon wonɓe Amérique o wonɓe Europe yo wonɓe Asie yo kala to mbawɗon wonde omo duwana on enenne ko noon kala yewtere nde jiɗɗo mbaɗɗen eɗen jiɗi duwanade ɗanniɓe sabu en jii golle paydinɗe no feewi ɗanniyankoɓe mbaɗata en tout cas en jii diaspora ligseɓe naɓe Mauritanie wonɓe diaspora ligseɓe naɓe en jii golle paydinɗe ɗe mbaɗata e wuuro ngo kadi en jii diaspora ji kewɗi golle paydinɗe mbaɗata guila maade hôpital uji maade dispensaire uji maade jamaji wadde forage uji an de hoore koɓe mbaɗata taw ko gueɗe mabɓe personnel tawi kadi ko baɗɗe gartam e guure men ko wayno maade huɓere yonde e nder wuuro men maade ganduɗa wadde oto e nder wuuro mum wadde guesa e nder wuuro mum wadde élevage e nder wuuro mum wadde ferme e nder wuuro mum fof en jii ɓe mbaɗa kadi tawi ala fandare wonde caggal sowona yidde ɓamtude guure ɗe so neɗɗo woni Amérique ari gurel cooka ko wayno Mamadou Ifra Ba waɗi gandanɗa hoore maɗa périmètre agricole ɗon ene rema hen ne waɗa hen élevage légume ne reme hen fruit ñaame hen kala ji saaha nde fini fof dammiri ne hirse yimɓe ne cooda tew wallahi wona kalis tan o ƴeewi ala o ƴeewi ko yidde wadde hunde kede ɓamta wuuro makko kede ɓamta diwan o kono sinno ko kalis o yinno omo wawno waɗude ka investir kalis Amérique to woni to walla Nouakchott walla Dakar o waɗa immeuble ji towɗi no hewɓe mbaɗata ni uddita compte bancaire uji ƴeewa agence de local agence immobilier jogo luwas maɗa kala lewru maydu ene sermito ñamade maɗa walla luwas ma ne weddo e compte ma bancaire taw ko en goto so wona gandanɗa hoore maɗa agence immobilier o en jogui pourcentage heɓata ko heddi ko compte ma ko an jeeyi kono wadde guesa wadde ferme wuuro mumen yimɓe miskineɓe ndema hen ɓene mbaɗa hen rempeccen ɓene so fini daña ko ene cooda so jiiɗi sooda ne jiiɗi ene keeɓa ko hecciɗi ene keeɓa fruit ene keeɓa légume jaani hay nokku wallahi ko yettere Allah ko yidde wadde dow yo Allah hebbin hono moɗen hono ɓen ne keewi ɓeɗe ligseɓa e ɓeɗe nokkuji kewɗi alhamdulillah rabbil alamin yo Allah aynu on yo Allah reen on yo Allah hebbin hono mon en kadi allahumma amin sikki ala musidɓe tedduɓe kala ñande alarba so buuɗal yurmede feeri feeñe windere ngal heewi feeñude koye ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗal yurmede ko fate gurdam galleji gurdam galleji no kewɗen wiide ni ko toɓɓere kangaɗo walla ko rogere kangaɗo ko ɗiggata yippetaki eɗen mbiya ɗum kadi ko tillis capato ne heewi dame so neɗɗo wela fof ko ɗo arana sitta ko toɓɓere yanje ko toɓɓere udditinde ko toɓɓere kadi ɗe en mbawa gaynude haalde ɗum nde wonnon ko ɗum woni ko wuura ɗum woni ko wuura dewle ɗe ko ɗum woni ko wuura gurnemeje men to feccama fecce temedere eɗen mbawi wiide hen 98% walla so famɗi feewi famɗi 95% fati koye gurdam galle fati koye dewle e gurdam galleji ɗi nde wonnoon sagata gorko so tawi o jibinama jinnaɗo makko rokkimo inde nannimo jangde nde o jangata wona ɓurano wona école o wallimo gandanɗa hoore maɗa e éducation moƴƴo so tawi Allah rokkimo hakkille makko so watti hakkille so ɓiyestima so dañi duuɓi 15 hankkadi hakkille makko heedata koye wadde hoɗande à partir de duuɓi 15 to neɗɗo fuɗɗi toon nadde cagatagal muɗum duuɓi 15 fayi duuɓi 16 hankkadi hakkille makko so tawi kay ko neɗɗo hakkille makko hankkadi heedata koye wadde hoɗande makko ko janngo yo ko liggotoɗo yo ko almudo qur'an yo hakkille makko hankkadi heedata koye gandanɗa hoore maɗa holno waɗirta hoɗande makko holno natirta dewgal holno waɗirta galle ko ɗum hakkille makko wonata gila omo janga so tawi gandanɗa hoore maɗa ko suka tokoso gila omo janga jangde makko gandanɗa omo janga to woni élève ɗo walla to woni almudo qur'an ɗo omo janga omo foti wadde courage beele gandanɗa hoore maɗa omo jogo avenir meilleur hankkadi haydinde so jangata ɗo o wona koye wadde fond hokkude o fond janngude tigi tigi miijade gandanɗa hoore maɗa yo jaggo avenir meilleur yo wawan hoore makko beele janngo e jaam so tawi yo waɗi galle makko ko ardi fof beele mo wawana jinɗam makko
wa wallide jinnaɓe faabade jinnaɓe makko ɗo pular yewiide so doole donki yo doole keɓɓo enen noon mbiyeten ko yo doole keɓɓo gila doole nonkani wonnon ko nden ɓuuri welde gila jinnaɗo ma ronkitani mbiya baba hankkadi woppu ko mbaɗanɗa ko min waɗantuma dépense uji galle ko min dépense antuma taw baba ne wawi baba woppu jalonga hande ko min remata mi watti yonti tawde ko min remata wona ƴurdade kay casol ma casol bamma wallahi ko nden ɓuuri welde wona kay ɗaccude ha baba nattude wawde remde mbiya hankkadi ko a remata so tawi en ndenaki hakkunde gandanɗa hoɓe baba ronkirɗo ɗo e an to mbawirta ɗo so tawi en ndenaki ɗo waɗat yolde ɗum noon min mbiyanmi ko yo doole keɓɓo gila doole nonkani e fannuji fof noon yo doole keɓɓo gila doole nonkani sagata debbo wone galle yummande sagginanno bottari alhamdulillah rabbil alamin mbiya nene woppu hankkadi barme komin sagginta keɓa barme batta sagginde guila yumma gandanɗa hoore maɗa wawi baba ko an rokkano dépense a wawini hoorema ala baba ƴeewe réaction mon no foti hankkadi lewru mayno fof ko min addata dépense wallahi ala ko ɓurɗo welde taw baba ne wawini hoore mum noon yo Allah aynu en yo Allah reen ko ɗum jiɗɗen wiide noon hankkadi guila ɗon neɗɗo wonata koye préparade gandanɗa wawa jogade galle muɗum wawde wadde galle e wawde jogade galle muɗum kato ƴeewa maade wadde maade préparde so tawi mi dañi cuddiɗo holto mbaɗami cuddiɗo o so tawi ɓesgu ari holto ɓesgu wonata eɗen gandi yimɓe hewɓe naata hoɗande ndesa gila ngala koɗande kono eɗen gandi caɗele kewɗa resde ko hoɗande mawne walla hoɗande jinnaɗo maɗa walla luɓoɗa hoɗande koddiɗo maɗa ndesa hen mbaɗa hen dewgal maɗa e luɓo saabu ko balɗe kono so ɓesgu aroyi janggo e jaam hay goto wawa lubdema hoɗande to gonɗa ari ɓesgu maɗa ɗum noon en gandi noon en paami tigui tigui ɓuuri moƴƴude ko jogade hoɗande mum gueɗe kewɗe kadi ko fate belemma koye dewgal heɓete jiidugal koye dewgal heɓete sa yi tan neɗɗo wi o ko babam o ko nenam o ko denɗam o ko komin ɓiɓɓe yumma o ko ɓiɓɓe baba fof koye dewle he heɓete fof asko moƴƴo fof koye dewle he heɓete ɗum noon tinɗen ganden dewle 95 mbiɗen so famɗi % e gurnameji men faati koye dewle he an sagata debbo ne so tawi a mawni a ƴestima seeɗa hankkadi ala ko hakkille ma wonata so wona yo Allah rokki gorko hankkadi ala to hakkille ma wonata so wona yo Allah rokki gorko yo Allah rokki gorko joguiɗo yo Allah rokki gorko pinɗo yo Allah rokki gorko jontaɗo yo Allah rokki gorko jantalman yo Allah rokki gorko bawɗo jogade taw ko ganduɗo gilli ko ɗum woni ko duwarɗa kala to jahata hayso ko école jahata aɗa ñantotoɗa ko Allah no wawi wooda gandanɗa hoore maɗa mo guite mum pawe ma yima yinma yiɗirma dewgal kala to juɗɗa kala nde julɗa ñagorɗa ko Allah ko gandanɗa ho yo Allah ayne reena kono kadi ko yo Allah rokki gandanɗa hoore maɗa gorko taw gorko bawɗo jogade hankkadi kaɗa mawna tan hakkille ma ne ɓeydo wonde hen aɗa mawna tan hakkille ma ne ɓeydo wonde hen on sagata debbo noon so wone galle he eɗen gandi holno ɓoyrte wasde resede hankkadi ɓerde makko daroto surtout so tawi mo wonde miñiraɓe makko mo yiye miñiraɓe ene ndese kanko o resaka o miñi ko ene ndesire goto goto mo wone galle kanko mo heddi arsigue makko suwa ardata o Allah suwa hoddirandemo taw eɗen gandi ɓerde makko ɓurɗo ɓeyde ko darade e kala saaha omo yaaha omo yeehi sehilaɓe makko omo yeehi guiƴiraɓe makko ene ndese kala saaha omo ñanto omo yeehi yangue sehilam mi yeehi kumal sehilam mi yeehi réception sehilam kala saaha komi yeehi inde sehilam kala saaha komi yeehi gandanɗa homaɗa ɗo sehilam cérémonie sehilaɓe ko resreɓe guila inde men ha e mariage uji men hankkadi ɓerde makko wonata kankone ko mandi e Allah minne ko mandi hankkadi ɓerde makko daroto hakkille makko hen wonata so ɓooyi ni ko hay jinɗaɓe makko surtout jinɗaɗo makko debbo hakkille mum kañum daroto saabu miijoto ya rewɓe so ayani holko heddoro ko ɓe duwo ɓe ñaago Allah heddoro so to ɓe nayi gandanɗa hoore maɗa ceernajo laaɓaɗo golle mum ɓe jahata muɗum yo win ñagade Allah yo ñagonoɓe Allah soɓe nani oɗo ko moƴƴo leɗɗe ne beeli leɗɗe ko bawɗo leɗɗe ɓe jahata joom leɗɗe yo jubbanɓe leɗɗe seeɗa daña yo latonɓe ɓe yiɓe ɓaten resse ɓiɗɗo debbo so wonno lelirta resede so wone galle so ɓooyi o wontata ko nawlo yummakko o wontata ko nawlo yummakko o wontata ko kabdiɗo yummakko kala saaha
hay soko an de 300 wadde yimmo kan yimmiraɗo teta wiyata an ka andi ko bone wanma ɗo bone nanguma ɗo sinno ɗo wano no bunu ka yaddata ko ɗo giƴi ene mawni ene miñi en fonde sam kala ɓe kaali ko ɗum wiyata mo nde ɓe dugde fof noon wiyata mo hankkadi yittata ko yittata ni kañum waɗum ko yo ya yo fawta ɗum heddoro ene waɗa telke koye en ene mooma aaye en ene mooma leɗɗe en fof yo ya yo fawta ɗum ne duwo en ene waɗa sadakuji en ɗum noon fadde en gandi tigi tigi nadde hoɗande woni wadde dewgal walla resde walla resede ko hunde mawde no feewi e nder société meɗen kadi belamma gonɗo hen o saabu beelema dañeteɗo dewgal so dewgal weeli beelema dañeteɗo heeɗo ala fof dañete ban goɗɗo e aduna beelema dañeteɗo e dewgal mbimi so neɗɗo aɗa jogui aɗa resa aɗa jogui gorko desɗomo gorko bawɗo jogade bawɗo gilli jiɗɗo bawɗo jilli joguiɗo cellal mum ha timmi an debbo ala ko dañƴa welamma aduna koye ɓuranma ɗum an gorko ne aɗa jogui cellal ma ha timmi aɗa resi debbo mo jiɗɗa debbo jontaɗo mo jiɗɗa bawɗo yidde ganduɗo ko woni yiɗede ene famdurema ene teddinma ene respectuma wallahi way kana ka naɗɗo e laral leydi kam dar dow laral leydi hen way kana ka naɗɗo hen aljanna ɓuri bonde aduna fof ko wonde e dewgal ngal welani ɓuri bonde aduna fof e gurdam neɗɗo ko wonde e dewgal ngal welani dewgal to gilli ngala dewgal to respect ala dewgal to teddugal ala ko ɗum fof ɓuri bonde gandanɗa hoore maɗa e gurdam neɗɗo wona an gorko noon an debbo an gorko walla an debbo gona e dewgal taw gandanɗa dewgal ngal ko ngal kaso wonandema an ko ngal kaso ene wona to banggue gorko ene wona to banggue debbo kono kaso o ɓuuri wawde wonde koye rewɓe kaso o ɓuuri wawde wonde koye rewɓe ma won wiɓe ala kono aha addani ene wiide noon ko an gorko aɗa jogui ndimmago so tawi hayso ko dewgal ka porsaɗo e dewgal jinnaɓe ma portima a resodiri e debbo ma yiiɗa portima mbima alay saago ma ndesa oɗo debbo saabu ko no pular heewi wiide sa soytata soyde bande soytu soyde maɗa saɗa wela ko o saɗa metta ko jinnaɓe en ustima kono ha joni wal heddiɓe so gaddanima on debbo moɓe mbiyata kadi gandanɗa ko resa jogo ko seera jogo on sa wonde muɗum so tawi gandanɗa homaɗa a yiyani e mum ko jiɗɗa e debbo ko a ala e mum jilli a ala e mum gandanɗa homaɗa tuuya a ala e mum satisfaction sa wonde mum an gorko aɗa jogui ndimmago aɗa jogui hattani wawde yaade gandanɗa homaɗa ƴeewoyde debbo goɗɗo aɗa wawi yaade ƴeewoyade debbo goɗɗo eɗen jewtide e hoddiɓe men hewɓe mbima debbo gadano ko jinnaɓe ma cuɓantuma kono jomaji ɗiɗaɓo ko an suɓanto hoore maɗa donc en paami tigui tigui kaso o ɓuuri wonde koye debbo saabu debbo ne naata e dewgal o nanne e dewgal saaha ni taw kanko nanno hen hoode hoore makko saaha o nanne hen hoore makko e saaha ƴamal walla sahani ko adini gorko o ƴammatamo resatamo tawa gorko ne hollamo gandanɗa hoore maɗa jantal manayagal ene hollamo romantisme wonde ko neɗɗo romantisme ne hollamo gilli ala fof ko waɗantamo ala fof ko waɗantamo wayata kono corruption ni ne funtamo ene hokkamo kadoji ene nawmo restaurant ji ene waɗanamo fumandaji waɗanamo pop haw naata e dewgal fof dartina haw naata e dewgal fof dartina hollira mbadi muɗum hollira mbadi mum tigui tigui gurdam muɗum tigui tigui saabu neɗɗo a wawata andude ɗum tigui tigui so wona gonda e mum gara e gorko saaha tawa gorko o wona kellude to banggue gorago mum ɗaccon haqqi saaha tawama kanko o wona joguiɗo respect e rewɓe tawa kanko o ala joguiɗo jurum e debbo tawa kanko o wona responsable galle wona responsable jiiɗa yaltude e ngal dewgal donka ha wona donka ha wona saabu kanko eɗen gandi debbo ala cergal ko gorko jogui cergal ko gorko tan wiyata yami serima cergal gasa kono debbo so tawi ko kañum jiiɗi goɗɗo kañum yiiɗi yo seere gorko yiiɗa mi wiyataɓe ceertade kono pourli kewat fukki seeɗa hewat surtout hande worɓe hewɓe hande ɓe ndesat debbo hollira natta anda oɗo wona gorko mo ponmi mo jinmi wona gorko mo ɗaminnomi o wona gorko mo cikkannomi o wona no cikkirannomi ni jiiɗa yaltude e ngal ɗon dewgal gorko wima wima woppani e kalɗa e mum pop saaha wona ko wadde geste ji debbo wona ko wadde geste ji matane seere sa wiɗo woppu yo woppani sa waɗi ɗum on gorko noon saaha holno heewi wadde o heewi ko yaade o addoya debbo goɗɗo o resta debbo goɗɗo tawi ko caggal leydi o woni o funno yaade o nawra on debbo toon o woppuma ga
so tawi ko non gondi ɗon e wuuri he wadde debbo goɗɗo ɗacci ɗum ɗon e wuuri he so yiɗi kala ko foti wadde ko waɗana ko on debbo ko jomum mo rewnata o torluma o aybinma o wanma pop an aɗa fito ga ya seere o wima o seerani o wima o pantade ma hokkantade saha ni rewɓe payto galleji bamumen walla galleji mumen gonton duuɓi ɗiɗi duuɓi tati saha duuɓi 5 gorko ne sali woppuddade taw gorko kañum nani ga resi debbo goɗɗo nana jibtina e mum nana waɗa gurna mum an gandanɗa hoore maɗa aɗa woni garage an aɗa woni garage aɗana woni garage saha ko ma jinnaɓe ñaago sehilaɓe babiraɓe ñaago koreji ñaago sernaɓe nodduma ñaago so ronki heddo yaha ha tribunal tawa kadi dewgal ngal no humata nde wona tribunal ngal humoya ko jama ngal huma humoɓe wuuro kono ɓe ceeroya tribunal saabu gorko ko sali ɗaccuddani jiya ha tribunal qaadi bonna ngal ɗon dewgal kono eɗen gandi on procédure ko procédure musɗo ko procédure kadi gandanɗa homaɗa lelɗo kadi eɗen gandi kala famille wona hakkude debbo gorko tan ko famille aji kala nde debbo nawi joom galle mum tribunal quelque soit eɗen gandi famille aji ɗi heeɓa dokkere saabu enen gona yimɓe yiɗɓe tribunal en gona yimɓe yiɗɓe tribunal minen kala ko arrange ka maslaha ko waɗaka amiable so tawi tan yihiti jungo la jeeyatide laamu ene heewi addude kereje wona kereje hakkude tan gandanɗa homaɗa debbo e gorko resodirannoɓe mais ala ko hakkude famille aji ɗi famille debbo e famille gorko so yiɗi noon taw ko funeɓe taw jinamɓe funeɓe walla ko jumaɓe jiidumo e bab en gona yimɓe yiɗɓe tribunal en gona yimɓe yiɗɓe laamu ɗum noon ko ɗum addani en wiide e ɗeɗon dewle to banggue souffrance ko rewɓe ɓuuri wawde souffrude e ɗeɗon dewle walla sahani jiiya rewɓe hande nana e nder galleji Allah ne seedi rewɓe nana e nder galleji wona de yiɗɓe seerede ala kene jiiɗi jooɗade tigui e galleji men walla nana jooɗi e galleji men ene jooɗiɗi malgréblement nana gone nder galleji taw ko gurdam musɗam ɓe guuri nder ɗiɗon galleji taw ko gurdam musɗam ɓe guuri nder ɗi galleji ɓe jiiɗa seerede ɓe jiiɗi jooɗade eɓe jiiɗi worɓeɓe haaɓe maayi mais worɓeɓe ngala e mabɓe haaju ngala e mabɓe respect ngala e mabɓe teddugal ngala e mabɓe teddugal ngala e mabɓe respect ngala e mabɓe haaju gonɗa e joom galle maɗa onon gondi e galle goto walla on gondi e suudu woturu joom galle ma jooɗo lebbi 3 lebbi 4 saha ha lebbi 6 yettakima Allah ne siidi mi wiyata ɓe wonirta ko ɓuuri Allah wol bandiraɗo debbo noddi kam ene woya wi lebbi 6 ne wonde e joom galle muɗum lebbi 6 nana wonde e joom galle muɗum joom galle mum yettaki ɗum hay saha goto hay saha goto joom galle yettaki mum lebbi 6 ɓe gondi eɓe mbalda te an gorko aɗa andi kala ñande cuguiɗa tuuya joom suudu maɗa laabi 2 walla balɗe 2 rewi mum ne sali saranaki mbiyata koko holto watti yaade walla mbiya aɗa yaha adduya debbo goɗɗo walla saranaki mbiya aɗa yaha aɗa felmu yo kaake aɗa waɗa yaha ko moƴƴani wonda e debbo lebbi 6 ganduɗa ma oɗon gondi a ala e mum haaju a ala e mum quelque soit no gorko jogorto tuuya no gorko jogori haqqe e joom suudu mum gande kono rewɓe jogori mon jogori haqqe e worɓe mumen ɗum galle ma yahata kono wela oɗon gonde galle yahata kono wela a suusa wi ɗum holto wonno yahata konde artata kono wela a suusa wi ɗum holto yano waɗata koko wela haalata koko wela wiyatama mi huccitta e ma jamais ha haalama konngol belgol yewtitta e ma yewtere welde ala finata subaka tan dépense ɗinɗon dépense mum yaha lawol muɗum artata kono wela ñamata kono wela lorta kono wela a ñantata ko wima yooɗi a haalta hunde ha jabuma konngol belgol huccitta e ma ha haalama konngol belgol sene waɗanma hunde ma ndewa en ha mbiya kof sene hettanma ko ma jaaha ha kalita musidɓe tedduɓe ko gurdam mettuɗam ɓen rewɓe nana e nder galleji hande kadi ko ɓuuri hewde e dewle men hande ko ɓen ɓuuri hewde hen hande rewɓe nana nder cuuɗi mumen Allah ne seedi ko gandanɗa hoore maɗa ko gurdam musɗam ɓe guuri nder cuuɗi he nder galleji he ɓe hen gandanɗa hoore maɗa koko worɓe mumen mbaɗata ɗum e gueɗe mettuɗe nana mbaɗe e nder galleji hen e ɗumnina ɓe hen ko babiraɓe walla israɓe mbaɗata ɗumen nder galleji nana puttini guite nana daara ene gandanɗa o maɗa ene muuɗi mum kono ndeeƴi ɓe hen ko miñiraɓe walla ko mawniraɓe joom galle ma mbaɗatma gueɗe kamtoɗen no fewi aɗa muuɗi gandanɗa o mum ko aɗa deeƴi
ñande fof nde pinda subaka aɗa yiya kada mettuma aɗa kada mettuma e nder galle aɗa yiɗi jewgal maɗa aɗa yiɗi joom galle maɗa aɗa yiya aɗa suuri saaha so tawi musima seeɗa mbiya ya kalano ya jinnaɗo ma sahani ɗum haalanma histoire mum wallahi haydara yiyani min ko jiimi e galle bamma ko a yiyani ɗum min ko bamma waɗi kam ɗum haalanma hay ko farani haalandema taw koye gurdam mum haaldiranima noon par ce que en yiiɗi haalde haaliranma ko par ce que ma jooɗo hande dewle men ko muñe tan kala fof ma muñ tan sa haali yuma wima muñ tan sa haali bama wima muñ tan sa haali selma wima selam ma muña tan kala mo wiyanima ya muñ cikara maaro sa reeɗi cikara maaro wona guiɗo maɗa saabu hande ko muñal tan yumma wima ya muñ bama wima ya muñ hande ko ɓuuri hewde dewle men ko muñal enen mbiya worɓe noon yo gandu hunde poɓɓe aduna ko gorko rendoto e gurdam mum walla ne seedi hande worɓe nan ladde ɓiili worɓe hande nan nder guure enen liggo enen daña enen donki wadde haydara saha enen donki dañde saha kala ko ɗamini bona wallahi ala ko saabi ɗum wona gandanɗa amana haydara so wona haqqiji gandanɗa homaɗe ɓeeɗo rewɓe kala ko neɗɗo doga e aduna yo dogo e aduna gandanɗa maɗa huɓɓinde wonki façon muɗum surtout joom suudu maɗa mo ndesɗa mo gadɗa e galle resi ɗum aɗa ɗo waɗi ɗum e galle hankkadi ko an woni nene ko an woni baba ko an woni wakkil ko an woni fof muɗum mbaɗa ɗum nder galle e nder galle maɗa aɗa sufrina ɗum aɗa wayna ɗum aɗa hubbina wonki muɗum ne waya jamma ñalawde fiɗe fof ma waya junngo mum ñaama ha heewa watta e junngo nano aɗa ndaara aɗa sikka mata ɗum woni gurdam aɗa sikka kañum ko mata ko ɗum woni gurdam sabu ne yinma yiiɗa yaade yiiɗa woppude suudu mum ene yinma yiiɗa wadde déshonoré yiiɗa wiide woppude suudu mum saha ne jogui sukaɓe yiiɗa yaade ene miijo ɓesguel muɗum ande pinda fof aɗa wayna ɗum holko gonta ɗum ɓuuri bonde gorko fof ko gorko jahode weela gartode weela jahode weela ka gorko desɗo aɗa jogui galle maɗa aɗa jogui suudu maɗa jaaha ha pecca jamma garta jahata kono belta garta kono belta joom suudu ma suusa namdema holto janɗa suusa wiidema holto janɗa sa dewi walla sa mbaɗa wiide fof hay so octobre ponɗa e artude artani suusa noddidema e téléphone holto gonɗa sa arti so wiidema holto gonɗa jeeya goram debbo wona e nder galle ene gongi ene yiɗɗa naade ene jogui ganduɗa fayre ko adidi ko jogoto saaha jogoto ko fayre beele ko jaam Allah jogui joom gallam beele nanggaka beele ne selli saabu eɗen gandi hande neɗɗo yaha tan ha orfero ɗum neɗɗo yaha ha waɗa crise cardiaque neɗɗo ne yaha tan joni wiya dawi ha yentori ha hôpital wallahi won rewɓe ne jogui téléphone ngaji jogui kerdiji suusa noddude worɓe holto gonɗa so wima noon tan ko ƴettora jomum fallata hen walla holko hoƴuma hen walla jomum yiya appel ma sawa ƴettude min komi gorko mawɗo kilifaɗo ko min woni joom galle kono beelami jaami kono beelami gatan wona gonga galle waɗi ko loi ji waɗi ko régle ji galle waɗi ko loi waɗi ko régle moni foof ne jogui droit e goɗɗon moni foof ne jogui haqqi e goɗɗon kadi andu kala ka yiiɗa joom suudu ma wanma hoto ɗum joom suudu ma kala ko mbaɗeteɗa joom suudu ma wanma welma andu sa waɗi ɗum joom suudu ma welat ɗum kala ko joom suudu ma wanma mettuma andu sa waɗi joom suudu ma ɗum mettat gorko ɓuuri anji e aduna pop e gurdam muɗum ko garta e galle mbasa tawɗon joom suudu maɗa hay sinno mbimi ko bitigo yi hayso ko bitigo woni so tawi a naati galle a yiyanimo so wona ganduɗa ko to woni kay hakkille daƴƴata mawɗo goto wi ko babiraɗo artata galle namdo tawi baali jaari en tawi ɓuuri ɗum en sukaɓe goni haydara o yiɗi namdo tan ko joom suudu makko to woni so tawi tan gorko naatti galle yiyani joom suudu muɗum ɓerde mum darata ɓerde mettina no foti fof mettina haala walla wasde haala mettina a yiiɗa joom suudu ma yaha waynakima aha ko an woni wakkilu a yiiɗa futude taw ɗum nder wuuro kono annen tinno annen jogo won responsable kadde andu ka responsable galle andu ka responsable galle wol histoire goto mo janguɗen ko debbo goto hono ko kalten ɗo ko debbo goɗɗo dewgal cuufrawo e dewgal muɗum goram gorko o ummi woppi galle mum fayi ganduɗa mo sehli mum debbo joom suudu makko woni galle eɓe jogui ɓinguel gurel gotel kanko e gorko debbo o ɓe jogui ɓinguel gurel gotel caggal ɗum noon mataw kanko gorko o hiiri artude omo wonde sehli makko debbo o mbiɗen ɓinguel ngel waɗi crise fawgi pawgal musgal
debbo noddamo téléphone ina ronki yo ƴettu téléphone makko ene téléphone makko ne sona saha fof ƴetta téléphone o ndaara o tawa ko appel debbo o salo ƴettu o salo ƴettude saha fof sona o salo ƴettude debbo o insiste o salo ƴettude woni ga kanko woni hayatu makko ɓingel ngel tampi ɓingel ɓeydo tampude tan ɓeydo wadde fièvre tan ɓeydo ɗum ñinde kanko debbo no waɗa haw andi feere ala ala o waɗi feere haw noddi ɗon hoddima joom galle makko no jogui oto kono ko yaade oto hoddima ɓo yeehi o haalna ɗum omon jogui ɗo ɓinguel de ɓinguel wona cellugel o noddi joom galle ronki heɓde ɗum o anda to woni yo tinno yo ar wallamo ɓe enna cukalel ngel hôpital koddiɗo o ummi huɓɓi oto muɗum ɓe gaari ɓe noori cukalel ngel ɓe nayi hôpital docteur eɓe ne cippira e gandanɗa ɗo maɗa e cukalel ngel ene gadda facture aji ya soodi ɗum addoy ɗum ɗo ɓinguel tampi debbo nan ɗon fiɓani eɗen gandi kam gorko jahomo wayta ko joom suudu mum gorko jahomo joom suudu mum noddata téléphone ƴettata eɗen gandi on ala ko ɗaldata joom suudu mum ken nafa ɗum debbo ne fito ga ne fero ga kaake ne jiiɓi hankkadi no gandiɗen debbo koram ɗiyum sellani surtout aɗa jogui ɓinguel gotel eɓe nodda gorko no selli ƴettude koddiɗo makko o kañum saha wallatamo so tawi woni ordonnance yahan dogoɗo soodoya ko wawi soode hen ko ala hen ɗumnina eɓe mbaddi hen ha gandanɗa hoore maɗa de gorko ne sali ene sali ƴettude téléphone muɗum mo sippiray hen lesan kanko gorko o woni toon mo ñifti téléphone makko omo sali ƴettude o waɗi téléphone makko mode silencé omo sali ƴettude o woni toon ha subaka walla ha daari wedde o arti galle noon tawani ɗon debbo o fayi suudu cukalel ngel tawa ɗon cukalel ngel hunde hayimo o ƴetti o namdi hoddiɓe ɓe mbimo joom suudu ma koye guila ɗum ɗo guila hanki kikiɗe ɓinguel ma sella nan hôpital ndeysan o huɓɓi oto makko o dogui o fayi hôpital yettademo hôpital foof e ɓinguel ngel wiyede taaƴi woni gotum yalti aduna woni gotum min woni yalti aduna woni gotum omo woni to kanko mo woni hayatu makko joom suudu makko nani ga souffra ene souffre de gandanɗa homaɗa ɓiyi ko nani ka souffra en dogna ga e hôpital uji e kayitaji hôpital foof ene wondi ga koddiɗo mabɓe woppi galle mum nani ga wonde mabɓe kanko mo woni to ne waɗa hayatu makko tawi koye woni kadi gofulal ayi hol ɗum ɗo foof ko galɗano gueɗe irresponsabilité gal ko gueɗe gandanɗa homaɗe ɗe jooɗani ko hunde hamnide kono ko hunde kadi gandanɗa homaɗe jagguinode yimɓe hunde koye gueɗe kewɗe goppa galle ma ñifa téléphone maɗa guila joom suudu ma dérange dema walla guila noddede jii oɗo babiraɗo oɗo gorko mo wona responsable jaaɗo gonɗo e goofi Allah gonɗo e beelam fittaɗo muɗum ha wersinare muɗum ha ɓiyum wasi fittade muɗum gonga ni mayde ala dama ala solution kono kam somo wonno ɗo hinne ma waɗ assisté gandanɗa ɓinguel makko ma waɗi assisté joom suudu makko ma daro responsabilité babiraɗo foti darade responsable foti darade kono ala donc yidde wiide tan communication o wona sara e dewgal kala dewgal ngal ala communication neɗɗo kala ko mbawɗa wadde kala ko mbawɗa wonde appel joom suudu maɗa fotani wadde rejeté appel joom suudu maɗa fotani wadde rejeté hayso koye réunion gonɗa joom suudu ma noddima ene woni galle kañum woni galle ma e noddima hayso koye réunion gonɗa ƴettu téléphone ma mbiya ɗum koye réunion gonmi tawi wona urgent so tawi ko urgent jalta kalda e joomum wona wiidata masko appel muɗum walla ɗum nina ɗum noon tinɗen no fewi to banggue communication moƴƴo yo won hakkude ma joom suudu maɗa rewɓe noon kadi wasiya rewɓe hewɓe ne jogoɗen caɗele dewgal taw ko kamɓe gandanɗa hoore maɗa wona ɗum noon ko banggue ɗiɗi foof to banggue rewɓe to banggue worɓe foof ɗum woni ko tubakoɓe mbiyata faut pas rater le départ kala neɗɗo mo woppani radde départ hayso mbaɗo course tawi tan wiyama prix départ o a waɗi a retraité sa renaki a heftatako dewgal ne yimɓe kaldata gonga ko guila gandanɗa hoore maɗa ko guila e dañiji ko guila e dañi gonga haaldete silam goto ne wiiya Babou Guissé Mabo to ɗal haye o wi so tawi a resi debbo ɗokko o wi guila jamma gadanowo wi ɗum yo woɗɗi ɗon ɗokkere munde so ɗum ala tan to wi ha ɓooyi a haali haala ɗokkere nde wiyata ko ahan wona netti yidde ɗum nde ari nde yiyani ko ɗokkiɗi ko joni jeeyata ko ɗokkiɗi ko firti ko gonga haaldete ko guila e départ luwaji galle mbatte ko guila départ match luwaji match mbatte ko guila match fettaka wona yimɓe gona e juude nder match ha goɗɗoya mbiyana change luwaji walla mbaɗa luwaji watte ko guila hunde yettaki an ka debbo desaɗo e galle guila départ gandanɗa hoore maɗa kalanta joom galle ma kollirta joom galle maɗa o responsabilité gorko foti darade
hol gueɗe ka yiɗa holka wawa supportude hoto wi départ aɗa muñira par ce que aɗa yiɗi walla par ka kesum hen walla aɗa hula haalde walla aɗa hersa haalde joom galle ma ko waɗi ko ala e lawol haalan ɗum ala e lawol ala lawol joom galle ma ganduɗa aɗa ko desɗo ma ko desɗo ko joom responsable o woppa galle mum yiya ha minuit inira kadi ko ñande foof haala ɗum ɗo mi ala hen joom galle ma ne adda sehilaɓe e galle ne jewta e galle ha 2 heures du matin 3 heures du matin sukaɓe ko janggoɓe sukaɓe ɗantoɓe yiɓɓe ko dawoɓe haala ɗum guila départ mi ala hen galle bisimilla yiɗɓe arde galle fof yo gar so yimɓe kirtima ataya waɗama 20 heures 21 heures mon fof yo lawol muɗum neɗɗo ma jogo caractère jogo jimme jogo fulla jogo fayi ɗum noon ko debbo e gorko fof kala neɗɗo mo ala fulla ala fayida guila départ gurdam muɗum ko ɗum waɗi so yi ha ɓooyi mbiya ganduɗa aɗa change walla aɗa waylito walla waɗa nattuɓe ma mbiya aɗa ɓucco heela leggal so yoori sa ɓuccima tan heelat luwaji ko guila départ mbatte an gorko guila départ joom suudu maɗa ene waɗa wol comportement ji aɗa muña par ce que ko gilli keesi par ce que tout nouveau tout beau aɗa jaɓan ɗum wol gueɗe ko sohli fof wi fof aw ko jamma ko wi fof ma mbaɗa so salima aɗa tikka heddo aɗa tefa ɗum sa wurniri ɗum ɗam gurdam kono wela yahata kono wela artata ñande fof komi yeehi yangue komi yeehi lengui komi yeehi dalla ko ratata ɗum kew ratta ɗum nde yeehi kode wela artata so tawi a woniri ɗum joom suudu maɗa janggo e jaam yimɓe fof kurma jiiɗa change ode kadi tonka walla so tawi aɗa change wiya kadi a kaani so yiɗi ɗum walla hunde tiɗirma sa wi aɗa ɓucci leggal ne yoori leggal ngal heela leggal ɓuccito guila keccal donc luwaji galle banggue luwa no so luwa haalama ko fis banggue ɗiɗi fof luwaji so yimɓe ne mbaɗa luwaji way kono leyɗe ay resdirɓe debbo e gorko resdirɓe way kono leyɗele ɗiɗi hodduɓe ni leyɗele ɗiɗi so koddi sene mbadda luwa wona leydi gotti waɗata luwa ala ko leyɗele ɗiɗi fof mbaddata luwaji mumen leyɗele min jogui leyɗele ɗiɗi ko leyɗele men en takkodiri en ndendi keerol ko wayno Mauritanie walla Sénégal walla Mauritanie e Maroc so tawi eɗen mbaɗa luwaji ko leyɗele ɗiɗi joddoto ɓe kaal luwaji mabɓe to banggue ndi Mauritanie e Sénégal ko fate affaire visa nde Mauritanie namdi ga hen ressortissant Sénégal kala nato ma waɗa visa Sénégal namdi visa ga Mauritanie yo ma ujunnaje tati uguya Sénégal wi ujunere CFA so weccitama ujunnaje tati wonata donc ko leyɗele joddoto mbadda luwaji mumen galle ne ko debbo e gorko joddoto gonga ko gorko jogui woni mawɗo galle kono debbo ne jogui foti participde gandanɗa hoore maɗa e luwaji galle foti participde e luwaji galle wona tan gorko min woni babiraɗo galle tan koko belami watte e galle ala so tawi holko mbatta e galle fewani debbo ne jogui droit ko an jogui dernier mot kono debbo ne jogui droit widema baba galle ɗum ɗo de fewani sinno waɗanom ni ɓurata fewde ko droit maɗa ko galle gonɗa saabu galle kala nde galle moƴƴi ko debbo kala nde galle boni ko debbo gorko ko jaasi ko pop so tawi woni e galle mum hankkadi felorde fof artata koye debbo he so tawi ganami hokko yeeru so tawi an ka joom galle a finnat galle maɗa hay soko sukra warga ma yimɓe gotto ha gayna coodoya gandanɗa ɓe feccata sa kas warga walla coodoya paquetel ma warga e libar ma sukara haydara ɗaccani e galle a fini a dawi hay mbuuɗa ɗaccidani joom suudu maɗa ƴekiraɓe gaari walla israɓe gaari walla sehilaɓe ma gaari walla wawɓe wonɓe foof gaari hoɓɓe gaari e galle joom suudu ma fiɓani tamani so tawi gandanɗa hoore maɗa yimɓe gaari galle ko an debbo tawi galle a waɗanani ɗumen ataye a waɗanani ɗumen tufam ko gandanɗa hoore maɗa ko ñagotoɓe punnima yaade haydara a rokkani ɗumen ala aɗa woni e gallal manggal aɗa woni e galle pentiraɗo aɗa woni e joom galle ma ko directeur walla joom galle ma ko ministre walla joom galle ma wawi wonde foof ko neɗɗo mawɗo walla ko grand commerçant so tawi gandanɗa hoore maɗa a rokkani ɗumen walla waɗanani ɗumen haydara so jeehi wona joom galle ma ñiŋata ɓa tawanɗo joom galle o ko an tawɗo ɗon o ko an ɓe ñiŋata pular ne heewi de jeeyi gacce ko tawaɗe winde soɓe jeehi joom suudu kaari ka waɗa ko barke joom suudu kaari ka min gari toon hay ndiyam hokkani min hay tufam waɗanani min ahan ndiyam kam ne wawi addan ɗon ndiyam tawi robin kuppani kay noon tinɗen ganden debbo ene jogui darde mawde ganduɗa waɗa ko debbo kañum woni mawɗo galle ni kañum jeeyi galle no wiite gorko woni joom galle ni ɗum noon tinɗen ganden debbo ne jogui responsabilité mawɗo e galle no foof noon ko an debbo guila départ haldata joom galle maɗa so joom galle andani walla worɓe haydara ganda woto ganda haydara wona ene boni ko ngala ngal pinal ko an andi haalanta ɗum ngal ɗon so wi aɗa woni e galle au lieu de cuuɗi aɗum ɗo sood suuka ko worɓe kadi haɗa ɗumen sodde ko wiyete gaspillage wiyete kene bonne rende noon en kaali yewtere men hanki ko gorko way ko raddoyde kono ko renata koko debbo renata donc so tawi annen gorko ne adduyani ration ngaji ne waɗa e galle fof e galle ko an debbo ko an toppito ration o wasa bonnede
ko foti waɗede waɗe poɗɗo ñamde ñaama yiɓe ñaama ha kaara tawa alda e bonande alda e gaspillage ko an ɓerata nebam ko an ɓerata maaro ko an yaltinde fof ko an foti andude holko timmata an foti andude holko mankata so tawi noon gorko addata tan ne butte e balɗi kadi wiya gasi ɗum wedduyama ɗum rufiyama heɗore sode so ɓooyi ko ɗum addata worɓe kadi saaha wattude ganduɗa wadde dasa wadde détail kono annene gorko tinno gandanɗa hoore maɗa joom suudu maɗa andu galle ko garteɗo hoto wi tan aɗa haaɗe dépense tan nani gasi ala ƴeew gandanɗa maɗa wadde ko argent de poste ɗaccude joom suudu ma wawi fodde fof o ka u hay sinno a hokkani ɗum ni ɗaccu ɗon kaali hay soko temedde walla temedde joyyi so woodi araɓe ɗo hoɓɓe walla joom suudu maɗa so tawi a dañi kabbaɗe noon so joom galle ma ati kalna ɗum mbiya baba galle min de hannde mi dañi gacce mawɗe hannde a yaha hay mbuuɗa ɗaccani ɗo mi ala hay mbuuɗo min baba galle min ko an woni joom gallam koye ma mbasimi hannde mi wawa yaade galle nenam mbaɗa ñaago ɗum mi wawa yaade baba mbaɗa ñaago ɗum wawa noddude mbaɗa gorko mbaɗa ñaago ɗum hunde somi ñaaguima ko an gaybinmi kono tinno saɗa yaha annene yo wo ko ɗaccuɗa e galle he hoto hokkam ni kono yoro pawɗa ɗo tan so tawi sehilaɓe ma ngari walla hoɓɓe ngari walla korreji ma ngari walla korreji jam ngari walla jiyaɗo miskine Allah mo Allah yiɗi fof so ari tawa kam mbaɗa wawi sodde hay suka waɗat ɗum walla mbaɗa sodde hay soko produit ɗiɗi golloya mi waɗat ɗum tufam so tawi ko poɗɗo hokkede hay soko temedde ɗiɗi mi rokka ɗum waɗat passe wi noon joom galle ma kalna ɗum tawa ko dow newuya wona wi tan aɗa tikka aɗa deeƴa aɗa ɓuurta walla aɗa wasa haalde aɗa falkiso ɗum ala andu ko boni fof koye ma artata an debbo o kala bonande wiyene ko an wiyete miijotake ko gorko o araɓe galle mi jaranta fof mbannaka haydara poɗɗo hokkede passe yi hokkaka wiyata tan ka dokkaɗo ɗe fiiɓi miijota ko joom galle ma ne yihin ɗaccide ma ɗaccidade ma hay mbuɗo ɗum noon tinde ko ɗum wiide communication wona sara e dewgal yimɓe fof ɓe communiqué il faut se communiquer communication noon ko yo yiɓe jiwtiɗo gono sehilaɓe communication yo yiɓe kaldu ko foti wonde gonga ko joom galle ma ko gonga kañum woni mawɗo galle kañum jogui woni mawɗo luwaji kono so tawi luwa fewani haalan ɗum luwa o fewani wol feere waɗi feere nde fewani haalamo feere nde fewani kalnamo feere moƴƴere so jaaɓi o rewi hen ɓe sibila so rewani hen kam janggo e jaam o wiyata a haalnanimo tinnoɗe worɓe tinnoɗe ndentoɗe woynude suddiɓe woni e nder galleji ɗi kala ko neɗɗo ne taaro e aduna yo taaro huɓɓinde wonki faso muɗum yo taaro woynude gandanɗa hoore maɗa joom suudu muɗum wallahi billahi rewɓe hannde nana pini subaka goyata ko junngo ñamgo ha heewa mbatta e junngo nano e dewle he ete dewgal wona souffrance neɗɗo natirani e dewgal sufrude neɗɗo natiri e dewgal gandanɗa hoore maɗa ko belemma neɗɗo natiri e dewgal ko dakamma kono wallahi mbimi rewɓe nan nder cuuɗi he Allah ne seedi a fottata maɓɓe jiya joomum ne ñanti ene gandanɗa ho maɗa ha yooɗi jiya joomum ne yaha jeere jiya joomum ɗum ñel fof taw koko maayi tawa gandanɗa ay way ko leggal ni ay leggal aɗa yiya jullare tan dari jullare mawni gara jogui jambere ma jambal ma moƴƴal tan mbaɗa doole ma fof mbiya aɗa soppa ɗum aɗa fiira doole mbaɗa hen pouf tan jullare yaha sa renani jambere yanata ma ayito jullare nde dari ɗo kone moƴƴe nder koko mooƴi koko wuuɗi nder nde koko wuuɗi sa memi tan koko yiyaɗalo mum haydara ala nder tot koko wuuɗi donc won rewɓe hannde a yiiɗi men en dari ko koko meho ko forme o tan keddi koko wuuɗi walla mabɓe ni gandanɗa homaɗa ɓeɓtat ɗomtat jiya jomum ne yoori kos jomum ne ɗomti jomum woni pup taw gandanɗa homa ko stress ko mette dewgal wondi mette fof ɓuuri bonde ko mette dewgal debbo noon e gorko fof ma en gar worɓe ma en gar rewɓe oɗon si wallahi kono noon eɗen gandi ko mbiɗen koko rewɓe ɓuuri gandanɗa hoore maɗa wawde sufrude eɗen ɗon e dewle ɗe sabu wimi gorko ne jogui porte sortie walla jogui porte uji kewɗi sortie so tawi ɗo welani tan waɗa banggue goɗɗo ƴeewoya ko weeli gadda pawa ɗon kono debbo so tawi a ɗaccitani a wiyani mi serima ala ko ɗon wonata ene suufra saaha gaddoya goɗɗo pawa e muɗum heddo kadi ɓeydo souffrance mum ɓeydo jiya jomum ne muña ene muñira saabu Allah ne deeƴi naywa avant âge muɗum so ɓooyi hayso ñantima yotta par ce que hankkadi ko naggannowo cuutti ko ne yeehi gasi ha laaɓi ɗomti stress mette on debbo joni janggo e jaam jiya kadi mi haalan worɓe aɗana ɓuuri hirsinade fof wona debbo wona e junggo ma debbo o ɗasɗa debbo o ɗomta debbo o bonta Allah walla mo ɓilto e ngal dewgal rese banggue goɗɗo yimɓe fof jiyamo jiiɗomo fof woro yo joom suudu ka ayi cer kaari way joni ayi joom suudu kaari way joni nde o kay nde ko goram ko mette tan wonno o kay nde ko debbo joɗɗo wonno wayno leydi an e hoore ma mbatta kala jiiɗa junggo aɗa ɗurti guite tawa joguinoɗa ko or a anda surtout gandanɗa hoore maɗa joguiɓe rewɓe moƴƴuɓe debbo moƴƴo weeɓani wallahi so neɗɗo Allah wallima an gorko Allah rokkima debbo moƴƴo Allah rokkima debbo moƴƴo debbo jiɗɗo resede debbo jiɗɗo suudu mum muñanoma pamanoma ballowo no mbaɗɗa évoluer ballowo no dañirɗa ballowo no gonirɗa wallahi tebta hen juuɗe sappo so ɗum ala ka nimsitowo
kala belsidi naƴƴa debbo baɗ noon belsinɗa on ha ceerɗa ɗum gadduɗa debbo goɗɗo ma yiru guite ma gila ɗo wuuri ma addu ma yiru guite ma mbimi ma yi kala mette ma yi galle maɗa jiya ɗum taw ko ganduɗa an waɗiri junggo maɗa sabu a jogui debbo moƴƴo a welsindima ɗum a woppi ɗum ha gadduɗa gandanɗama debbo goɗɗo jaɓanma gueɗe kewɗe funtuma ene ɗuminma ha mbaɗa feere gadda ɗum galle wallahi sa waddi ɗum galle he nanɗo ne wonde oye debbo ene andi oye debbo ko muñowo ma ƴeew wadde muñal ma ƴeew wadde fof ma ƴeew wadde hay ko wawa wadde kono kala ñande belsinɗa ha ceerɗa oye debbo yi heddi ɗon kañum ma yaltin griffaji ma holle gandanɗa hoore maɗa ka meeɗa yiide wayno leydi ko jiiɗen kawju mum ko gasata ɗum noon so Allah wallima a dañi debbo moƴƴo a dañi cuddiɗo moƴƴo a dañi cuddiɗo moƴƴo oɗon gandi worɓe ko mbiyami cuddiɗo moƴƴo wa feere nanga hen juuɗe sappo daña kangaɗa so ɗum ala wallahi ko neɗɗo dañata welsido taw wolɓe caggal en ɗurti guite wolɓe mbayata yimɓe ko moƴƴuɓe yimɓe en gandi kala ñande gofɗa tan mbiɗa mi serima fayi galle bamo saranaki guila edde mum gasani taw ko yimɓe mbatti ɗurta ɗum guite ñande wiya edde mum timmi fo wooda piiɗo wiya wooda mbiɗo malama ma kala ñande ƴedde mum timmi ma wooda mbiɗo malama yetti Allah ko kursi mbaddata mum saabu ɓe gandi ko jama woni ɗon ko or eɗen gandure koye men debbo moƴƴo eɗen gandi debbo bonɗo eɗen gandi gorko moƴƴo eɗen gandi gorko bonɗo eɗen gandi ɗum noon worɓe dentoɗe ganduɗa woynude suddiɓe mon e nder galleji goyde wurdude pasiraɓe moɗon joom suudu maɗa tinno ko donkuɗa hewde famde foof kam hoto woynu ɗum e suudu mum ko poɗɗa wadde ɗum kam moindre chose kam waɗan ɗum ñammin ɗum hultin ɗum yewtide muɗum andu ganduɗa ko joom suudu maɗa jogo mum teddugal reen ɗum hoto aybin ɗum hoto ƴettu ɗum hoto waɗ ɗum froissé hoto waɗ ɗum ne ɗum nder stress hoto welsin ɗum hoto fiir ɗum rewɓe woɗɓe saabu sa ɗacci joom suudu maɗa e galle aɗa yaha aɗa ƴeewoya ndewan bolle puuɗe aɗa ƴeewoya sukaɓe rew boowal aɗa ƴeewoya foof ko joom suudu ma o jawiɗa kala debbo mo pijjuɗa yawata joom suudu maɗa kala debbo mo kalduɗa mo daragɗa yawata joom suudu maɗa taw ko an saabi ɗum tawa kañum Allah ne andi ko neɗɗo kellifaɗo Allah ko neɗɗo moƴƴo mbaɗa feere ha yiɓe jawo ɗum heddo wona e nder stress wona nder suudu mum no waya wona nder suudu mum metti hayso a foti mum kala gadduɗo debbo gonɗo e souffrance e dewgal sa yiɗum aɗa andi hayso mooso aɗa andi ngoɗo mooso ko mooso forçant o gandu kalami ko wol yimmiraɓe so pini subaka tan gari galle sukaɓe mum walla ɓiɓe ari galle so daari ɓiɓe tan andi sa daari ɓiya tan walla aɗa sehlima sa daari ɗum tan aɗa andi ngoɗo yesso wona yesso jirannomomi ɗum ngo ya quelque chose qui ne va pas heddoro ko jomum haala walla deƴƴe walla rewɓe non resaɓe jiiɗa haala caɗele mumen surtout wol caɗele mbawa haalede koye ɓernde ma tan mayata ɗum wiya jomum no suufa jomum ɗasɗo jomum ɗum nen hono ɓen kadi rewɓe ne goodi heewani kono nana ene goodi wolɓe ne goodi en jii hannde Allah seydi wol worɓe ɓe jiiɗen wol worɓe ɓe jiiɗen nan ndesdiri e sudduɓe men gonde mumen duuɓi enen yiɗi rewɓe ɓe en nangi rewɓe ɓe ganduɗa omane poti nanguide kala ko teddungal ko enen nangi rewɓe ɓe kono rewɓe ne pijiraɓe ngala e maɓɓe respect ndesa debbo ma huccit joom suudu ma huccittama hay lawol gotol darɗuma yittere ka joom galle muɗum walla darɗuma ɗum ni wallahi waɗi worɓe hayso jiiɗi jettade rewɓe caloto no worɓe gandi worɓe tan calɗo mbiyata wasde faade e jogade tuuye e joom suudu maɗa ni rewɓe no goodi mbimi kadi eɗen gandi tuuye gorko tuuyede kaɗa ɗum yettadema eɗen gandi no wayi mettude no wayi hamnade walla worɓe mbimi Allah ne seedi walla worɓe ne goodi jiɗat yettade sudduɓe men ganda ta joom suudu ma limi tan filtina junggo maɗa walla lelo hokkuma rubuturu sa fayi junggo ficcina junggo ma ɗaccam komi tampuɗo ɗaccam komi kabɗo ɗaccam mbaɗa tampi joom suudu maɗa mo ndesɗa saha fooɗa marla ele mum werta less saha waloya salon walla saha sa naati kañum yalta sa yalti naata ɓe rewɓe no goodi nana pijire gandanɗa hoore maɗa worɓe ene ƴeewa ɓuuƴi ɗo jaltire dewle mumen saha ni gandanɗa hoore maɗa ene guinna e komma yo hayso jalti par ce que holto debbo heɓata ene yenna hayso serama wona desteteɗo kono noon ɓe ngala teddugal gandanɗa hoore maɗa e gorko saabu guila départ ko noon ɓe nihiri e worɓe nanguiɗa gorko ma tan gandanɗa hoore maɗa no comme ko lalagal ni no comme ko huwere ni worɓe kalta ha manta joom galle maɗa a yiyata ɗum artata galle ha nangan ha anda arti gandanɗa mbimi gorko yiɗi ko yo so arte galle gorko yiɗi so arte galle no yo nanguira no ruwa ni
no bebbe dirta bebbeyel maɗa garta e galle jiya bebbe maɗa tan ganduɗa doga paya mum kolla e mum gilli aɗa ɓoosa ɗum ga aɗa ƴeewa noppi mum ga aɗa ɗumina ɓoosa ga kono mumen ɗumninen gorko ko ɗum yiɗi ɗum gorko yiɗi gorko yiɗi so arte galle mum yo andu arte galle mum tigi tigi ka jano liggey ko biti gonɗa kilineɓe ga e doctoraɓe ga e laamu ga ene dukkide ma ne firma wuyɓen tampinma ka jeyano liggey maɗa service ma directeur ma e mawɓe ma ne pro ma ga aɗa fuɗɗinde ga sa arte galle ma jiɗɗa ko ganduɗa ko la paix jiɗɗa ko jaɓɓede jiɗɗa ganduɗa ma ko andinede ka ruwa joom suudu ma sa ari andi aɗana ara loro ha ɓandu mum laaɓa ñanto comci mum ɓuuri yidde ɓatto sara maɗa sa ari ha fandima nawduma so tawi jaɓɓoma nawduma no ñalduɗa nawduma ma ndiyam taro nawduma saɗa lorto sa ɓuftima gayni tawa ganduɗa wultinima bottari ma walla ɓaɗinima bottari maɗa jooɗo sara maɗa ene yurde ma wottodo e maɗa hayso ko wuttino wona ñamdude e maɗa en dusma sa gayni ɓaɗatanma ataye walla toppito ha mbaɗenɗa ataye jooɗo sara ma ne dusma ko ɗum gorko yiɗi aɗa fijja e mum aɗa jalda e mum aɗa namdo ɗum holno gandanɗa mo ñaldi ko ni gorko yiɗi ni gorko yiɗi so ñantima gandanɗa hoore maɗa manta ɗum noon joom suudu ma ñantorto manta ɗum welto ni kañum so ñantima manta ɗum so hiiri artude namɗa ɗum baba kari mbere ande jaam nanguduma hannde de a hiiri artude holto gonɗa communication wona hakkude men an gorko ne walla so holto jaaɗa aɗa leela artude nodda téléphone nodda joom suudu ma mbiya komi leelaw artude mami artu han gartam noon ko futuro hande mami leela artude seeɗa holto ndoyanmi walla hande holto jaaɗa hande noon mi arani hinawto pade kam hitande holto kirtotomi holto évita fof ne wawi wonde communication yo communication won ɗon kala debbo gandanɗa hoore maɗa mbimi belsidude joom galle mum a ala haaji joom galle maɗa saɗa wawi jalde jallananta ko worɓe janabɓe sa ñantima ñantanta ko worɓe janabɓe sa yeehi to wiye moƴƴo ko worɓe janabɓe mbiyata ka moƴƴuɗo joom galle ma yiyane ma ndin moƴƴere a bismotako ɗum hay wuppude uppata ɗum ha laaɓa a ala e mum haaju nan woni e galle tan ko dewgal woni hakkude mon kono ala e mum haaju kono beeleɗa e dokkata hoorema hoɗo ɗum wallahi aɗa waɗa ɓuƴƴi ɓuƴƴi bare aɗa yalta e ngal dewgal kala baɗɗo noon mbimi debbo baɗɗo noon gorko haw yelte e ngal dewgal mi wodiri Allah ma o yaa gorko goɗɗo o yi toon caɗele ɗe o ganduɗa hono ɗe meeɗa yiide Allah adana so neɗɗo waɗi ko boni tan ɗaccata ko ha maya jiita kono hande kala ko neɗɗo waɗi mbimi hayso ko demi journée bonande mbaɗɗa Allah hollete gurdam ma ha jiira ha yimɓe fof kadi heddiɓe jiiya ganda ko mbaɗɗa ko moƴƴani ɗum noon tinɗen yimɓe yo tinno kala ko debbo watte e dewgal mum ko debbo joom galle ma waɗanma welma walla an gorko ko mbatta joom suudu ma waɗanma welma andu sa waɗi ɗum ne wela ɗum kala ko neɗɗo waɗete metta ɗum andu sa waɗi neɗɗo mettat ɗum dewgal ko belemma dewgal fotani wonde kaso yimɓe poti ko fijjude poti ko jaldude poti ko respectodirde moni fof respecte goɗɗon moni fof yurmo goɗɗon moni fof hormo goɗɗon pewjiden jiwtiden ballodiren jurmodiren ko ɗum woni dewgal jaaden e ka saaha pewjiden e saaha ko ɗum woni dewgal ko dewgal wona kaso wona gueƴƴilal saɗa weela sa metta ɗum ɗo so yimɓe donki wondirde donki wawdude gandi jiɗidira nandi gurdam men wona goto mbawa wurdude joddo jewtida so tawi ne wawi fewntede fewnte ƴeewa holto luuro woni hakkude men sene wawi arrangé so tiisi muusi en gandi en mbawa fewnide en mbawa wurdude guure meɗen wona gotum ko jiɗɗa ko wona ɗum jinmi ko wona ɗum jiɗɗa en mbawa wurtude en tawi yahata pirten mi suusa rutto ɓuuri suusa ɓuuri yaade ha ɓooya rutto joddoɗen tawa koye dow nowuya e dow teddugal juƴƴinden seesa juƴƴodiren jaam jaam jafodiren dow teddugal jafodiren dow teddugal tawa wona haare wona tribunal wona qaadi wona haydara juƴƴiɗen dow teddugal enen noon en gandi en mbawa yiddirde an debbo a yi an gorko a yi joom suudu ma natti yiddema yiɗama aɗa force a waɗi feere foof yiɗama waɗ feere ceerta guila law kono hay saɗa serta e mum noddu jinna e mum kalna ɗum caggal nde mbaɗɗa fof ko poɗɗa wadde a jui carte ma fof gasi noddu joom ko jinna e mum kalna ɗum min de kaari ɗiɗo duuɓi fof walla ɗiɗo libbi fof ko ni wi ala ko yiɗi sowona ceergal mi waɗi feere fof noon kala kene weela ɗum walla kala kene funte mi ɗum mi ronki ɗum noon yeeso moon o moni ko ɗum woni ko yiɗi ɗum noon yomi arɓe o so tawi mbawi haalde hen kalson mbawa min jellodira min jafodira e dow teddugal ko banam debbo ko mi heddo badi gorko so ɓesgu nan hakkude mon e kala saaha tawa gandanɗama wonde très d'union hakkude mon ɗon mbawi yindede e kala saaha aɗa wawi arta yiide ɓi sukaɓe mum ana wawi yaade jiiya sukaɓe maɗa tawa wona eɗen dugdi wona eɗen pelɓodiri wona eɗen cittodiri cabbi wona eɗen jaadi tribunal
e dow teddungal dewgal dagi cargal dagi ɓuri bonde fof e aduna mbimi ko wuurde e gurdam gandanɗa homaɗa mette dewgal mette fof ne muño ha heddi mette dewgal ha heddi mette dewgal nde won noon tubakoɓe mbi si la maison ne va pas rien ne va so tawi gurdama e galle ma hakkude ma joom suudu ma fewani ala fof ko fendituma an debbo ne joom galle ma hakkude mon fewani ala fof fendituma sa renaki noon aɗa resodiri demma ma yiiɗa sa renaka waɗa ko Allah añi mbaɗa ko harmi mbaɗa ko dagaki sa resi debbo ma yiiɗa sa renaki ma wat gueɗe karhuɗe sa an gorko debbo a resodira gorko ma yiiɗa sa renaki ma wat feere gandanɗa mbaɗa kene harmi nde wonnoon fittaɗo halfude fittaɗo tiiɗi halfude ɓerde mum tiiɗi ɗum noon tinnuɗen to banggue gandanɗa hoore maɗa ko ardi fof yo yimɓe guura dow teddungal beelam mbaɗa beelam dewgal fotani wonde gaso dewgal foti wonde ko beelamma sen gandi beelamma wawa wonde ɗon en mbaɗi feere fof en donki yo beelamma won ɗon fof noon koye communication ɓuri bonde hande yimɓe ne aɗa seera joom suudu ma walla ceera joom galle maɗa ceerɗa joom an galle joom ceeron walla an joom suudu ma ceeron taw communication ala hakkude mon taw wol tuumamo e gonnoɗo ɗon walla holko sikkitare woni ɗon hol fausse information nanɗa e muɗum ceera janggo e jaam tawoya ko gandanɗa hoore maɗa ko kalanoɗa ko fof walla ko tumuɗa ko fof fenade ɗum ɗon sinno communication woni no hakkude mon ma ɗum ferte ha laaɓa ɗum laaɓa ha laaɓa hakkude mon taw sambatina dembatina buuɗal yurmede so feeri feeñi feeña windere feeñ jayi ɓattaki bindaɗo ɓattaki buuɗal yurmede ko fate gurdam galleji e sowtol musidɗo mon seydi mon Haali Abou Ba yo jaam Allah ñalla en